jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettina don ko sifa e kelleguel e jaadeji leydi Sénégal joni palen koye jaadeji ɗi. Alarba nogas e jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kellegadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko e natal hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ɗum mbi Ousmane Sonko ellede fuɗɗanima ɗum ko wiyete ko campagne électorale ɗum koko yewti ɗi non sumgoji ganda kay ko sumgoji diwaniyankoji hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ton to Rabat to leydi Maroc e yesso ɓe ganda kañumen goni jeeyaɓe e lande makko ko tun tigi woni ko Ousmane Sonko hucciti e ɓen ɗon caggal muɗum noon o hulanimaɓe woni ñande jeeɗiɗi kam e jeetati lewru doroto ndu ma o yaa toon to guinguinéo ko noon kadi ɓe garti e kamɓe musidɓe janiyankoɓe kolliti kay wonde Ousmane Sonko ko guila toon to Maroc kay o woni o wadde réglé woni tan réglude alhaali makko kontoji makko fewde e ɓe ganda kañumen goni e ñawoɓe leydi Sénégal ɗum ina tawe e jayde nde musidɓe janiyankoɓe garti e on ɗon korka debbo ganda kay ko dillannoɗo e fonno moggiyankagal on ɗon biyeteɗo Alima Gadji mo ganda kay hawri e ladial e ñalawma hicci henki o hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ganda kay kañum woni e jande Walf Quotidien kamɓe jani Walf Quotidien noon ɓe duttanima hol gonɗo on ɗon debbajo ɗum ene tawe e jayde nde ƴeewoyen jayde Les Échos kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koko yewti alhaali ɗen ɗon ñamale ɗe ganda kay ko woni ñamale leydi Sénégal ɓe kolliti oɗo saaha joni Sénégal nene ɓeydi tan yaade ene teɓɓite yo e nder bundi ndiyete hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti noon gam famminde gueɗe ɗe foof holno yaari e nder hello jeeɗiɗi nder nden ɗon jayde wiyetende e jayde e Vox jayde Les Échos kono ɗum ko ɓe garti e ko yewti on ɗon fonde ɓe kolliti kay oɗo saaha joni leydi Mozambique kam e leydi Gabon kañumen kay ɓuuri ni tinnare e on ɗon banggue ko hakkude muɗum e leydi Sénégal ɗum ene tawe e jande nde ɓe gartini kadi e on ɗon jury mo ganda kay ko jury disciplinaire ton to CAF e ñalawma hanki o ene woni ton nde ɓe garti noon e barode ɗete ɓe ganda yoga e mabɓe tawtornoma toon Ismaïla Sarr kam e omo ganda kañum woni Elimane Ndiaye wondude omo ganda kañum woni keblo o Pape Thiaw e jaggue ɗe ganda kay kañum woni jeeyaɓe e fédération sénégalaise mo football ɗum ko caggal nde ɓe ketta woni tan nde e verdict o ene fatta e ko fayi arde hono no wiiri jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde Les Échos jayde Vox Populi ko hen arti ɓe mbitande ko CAF caggal on ɗon final mo ganda kay waɗino hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc e ɗino kewkewuji kewnude on ɗon final ko ɗum mbi sababu noon ɓe kolliti wonde kay verdict o ene fatta e ñalawma janggo woni tan alkamisa janggo ɗum ko caggal nde Pape Thiaw wondude Ismaïla Sarr kam e Elimane Ndiaye kam e yoga e fédération sénégalaise mo football e ketta e ko yewti on ɗon fannu ɗum noon wonno ko ñalawma hanki o toon to ñiɓirde nde CAF ɓe garti noon ɓe kolliti kay ɓen ɗon ɓe ganda kay ko jeeyaɓe on ɗon jury ko ganda kañum woni disciplinaire ko mo CAF ene woni tan nde e mabɓe ɓe on ɗon résultat ko yewti e on ɗon réunion mo ganda kay waɗi résultat on ma ɓajine e ñalawma janggo hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ko wona ɗum ko e jayde nde arti e kongude Ousmane Sonko ganda kay ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal eriɗo sukako ngu yo ƴettu exemple e ɓe ganda kañum woni barode teddugal e leydi Sénégal caggal nden ɗon tinnare ɗi joguino kay e guel ɗon kawguel africain kowel ɗum ene tawe e jayde nde omo ganda kañum woni e jagorɗo kalfinaɗo ko yewti e mahanteji jillu muɗum toon to diwan Matam jayde nde arti hen kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e CAF walla FIFA mo ganda kay e rima holliti kay wonande ɗin ɗon sanction aji ganda kay so tawi fawama e dow leydi Sénégal ɗum ɗon waɗi concerné tan ko CAF yettaki toon to FIFA ɗum ene tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde Vox Populi kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e DG7 mo ganda kay ene anniyi yuɓɓinde ɗum ganda kañum woni e tikkere hofgo juuɗe huftidingo ɗum noon wonata ko e ñande capantati nduɗo lewru ndu gonɗen ƴeewoyen jayde La Tribune kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko yewti alhaali e caɗele faggudu teskaɗe ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti kay gueɗe ɗe nonne tan ɓeydi o ngabbiya ha caggal nde ɓe ɓe ganda kañumen goni e clineɓe moftanoɓe koppareji mumen toon to banque uji ɗi oɗo saaha joni kay ko caɗele mawɗe goni ko jogui gam ɓe mbawode rettire ɗen ɗon koppareje caggal muɗum noon kam musidɓe janiyankoɓe garti ɓe mbitande e rewra ɗon tan nde ko on ɗon crise économique mo ganda hay banque aji ɗi tini ɗum ene tawe e jayde ganda kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde La Tribune quotidienne e jayde L'As quotidien kañum arti ko yewti alhaali inauguration on ɗon usine mo ganda kay ko usine baɗaɗo inauguré ɗo e nder leydi ndi holno wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe mbi noon ko Diomaye Faye kañum kay waɗi ko wiyete ko
poser les jalons koko yowiti e on don industrialisation on wiiri kam musimen jani ko be jaynde ganda kanyum woni jaynde las quotidien ko dum ko be garti e ko yowiti ala hali West Africa Energy on ganda kanyum woni Moustapha Diop kam e Samuel Sarr be politique kay Moustapha Ndiaye njafodon Moustapha Ndiaye e kanyum kay nana beedi natoyde kono on ganda kanyum woni Samuel Sarr nana beedo yaltoyde holno wiiri kam musimen e jaynde ko be ganda kay kanyum woni e jaynde wetende e jaynde ganda kanyum woni e jaynde wetende jaynde las quotidien be garti kadi e kongudi Ousmane Sonko be bitande ko gila ton to Maroc kanko Sonko o mona tan wada régler compte makko fewde be ngana ka nyongoni magistrat ji diete holno wiiri jaynde las quotidien yow yen jaynde source a kamusi men jani ko be ngarti e ko yowiti ngana kay kanyum woni on don be mbi ko gila ton to leydi Maroc mo ngana kay kanyum woni Ousmane Sonko yani be ngana kanyum men ngoni justice mo leydi Sénégal holno wiiri jaynde be ngarti ne kadi alhali West Africa Energy mo ngana kay Samuel Sarr mo ngana kay wadama blanchi par chambre d'accusation wonten sa message labbinama caggal dun suudu nganda kay ko chambre d'accusation o labbini dum holno wiiri jaynde nganda kay kany woni e jaynde wetende e jaynde source a yewoyen e jaynde quotidien le quotidien kam musimen jaynde ko be non be garti ko yuti ala hali kongudi o nganda kany woni maître Sidiki Kaba mo nganda kay woni do ete hoore jagorde e lamu Macky Sall be ko liton ko maître Sidiki Kaba o suudi din kongudi holliti kay wonde mo nganda kany woni gonno do ete hoore leydi Sénégal Macky Sall hay goto wawa rewru dum nyaawoje do ete der leydi he hono wiiri e jaynde de be gartini kadi e Pape Thiaw wondude Ismaïla Sarr kam e om ganda kanyum woni Eliman Ndiaye kam e fédération sénégalaise mo leydi football ma gandu jango mumen dum ko yowiti e nden don nyaawade ganda kay e CAF ene jogori bayinde dum ene tawe e jaynde de yow yen jaynde ganda kanyum l'observateur kam be musimen jani ko be ko hen be garti e on don nden don nyaawade ganda kay tiagal on don commission mo ganda kanyum woni CAF e jodinom e nyalawmo hanko ene wontande on don résultat wala ni din don jincudi ko nyalawmo jango dum jogori bayine dum ko tiagal on don final banode hakkunde leydi Sénégal e leydi Maroc e din don accusation gaji ganda kay leydi Maroc fo win dum e leydi Sénégal dum ko tiagal nde be ganda kanyum men goni jeabe e den don jonde wande wallini bien ngundon gom wiyete ngu CAF njodi ton to ganda kay kanyum woni ton to ker to nyibirte to ete be gartine kadi e kongudi o ganda kanyum woni maître Sidiki Kaba bido hay goto wawa rewrude Macky Sall gede nyaawoje do ete der leydi ndi hon wiiri e jande ganda kay kanyum woni jande l'observateur kono de kadi be dutenima on don suka debbo ganda kay hawri e lejal to ina yarano e duubi 50 on don debbajo ganda kay ko dillanode e fannu mugiyankagal on don wietedo Ali Magaji hono wiiri kam musimen jandiyankobe be garti non e sifa holno suka debbo hawri e lejal dum kala ina tawe e der jani l'observateur yew en jani ngendire de le soleil kambe non be garti ko yuti al hali on don usine mo ganda kay udditama do ete der leydi ndi ko ngudi hoore jo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ina tawe e jande wolti gay ko lawol garwoni hol usine ba nani en uddite e der leydi ndi ete holno wiiri kam musimen jani ko be taw on don usine ko privé won tan ko janan be jeyi dum holno wiiri e jande de e jande ganda kanyum woni e jande wetende e jande e ngendire de yew en jande suite quotidien kambe non be gartitande ko e om ganda kanyum woni CAF tiagal den don nyaaworde ganda kay bewa CAF en jodino me nyalama hanki on gam yuntare gede ko ganda kay ki wini on don final be garti hen be bi ko li on juris disciplinaire e wonta de jetti gede de kala toti dum CAF dum ko tiagal de hetti Pape Thiaw wondude e yimbe jaabe fédération sénégalaise mo football kam e Ismaïla Sarr wondude e Iliman Ndiaye dum non hankadi e gede de fof nena garti e juude CAF mo ganda kay ne jogori bayinde gede de hono wiiri musimen jani ko be verdigo non jogori e yaltude ko do e tan e waktuji 47 hono wiiri jande ganda kay kanyum woni jande wetende jande suite quotidien jande enquête quotidien atani ko kongudi om ganda kanyum woni mo betedo maître Sidiki Kaba mo ganda kay o suti dum ko yuti e o dinon événement ji ganda kay kewino e ko yawti ko holliti kay wonande e Macky Sall ay goto wawa rewrude dum hay batte kongudi gongore gonga e maître Sidiki Kaba ina tawe nder jande ganda kay kanyum woni e jande e wetende e jande enquête quotidien ko dum ko be gartini bado teddugal leydi Sénégal be bitande Sénégal ko jango kay jogori andude jango mudum hono no wiiri kam musimen jani ko be ƴeewen e jande l'évidence kambe non be garti ko e Samuel Sarr be bitande ko alhaali om ganda kanyum woni Africa West Africa Energy om ganda kanyum woni Samuel Sarr kanyum kay woni ko labbina hala biser taw non ko on don cour d'appel wod labbini dum hono wiiri kam musimen e jani ko be bandirabe musibbe teddube hetibe hedibe darabe ayaw Pindi TV ko dum won ko min kamno robinade ko sifa e kele kadan e jande ji leydi Sénégal ari meden e robinu jandeji wonata ko jango so ko wili gena do e nder min bi on jokke do faade kam rewnade programme uji di Pindi TV ala jarama jaram